على آله وأصحابه أجمعين. Imaamu on rahimahullahu ɓe maaki, baabu damal man istamtara, on toɓiniiɗo, on toɓiniiɗo fi awwalil matari, e arande toɓo ngo. On toɓiniiɗo e arande toɓo ngon, bi ma'ana o siin e taawde ko woni golle makko. Ha? Ko ɗaɓɓugol. Istawfara, istat'ama. Istat'ama ahlaha. Ko honɗum firnoɗen on kalima? Ɓe ɗaɓɓiri yimɓe saare nden ñaamete. Ɓe ɗaɓɓiri yimɓe saare nden ñaamete. Idan istamtara ko on ɗaɓɓuɗo toɓo ngon yo meemu ɓanndu mum ndun. Naa on ɗaɓɓuɗo yo toɓo ngon ar. Nde wonno o inni fi awwalil matar, ka arande toɓo. Tindini honɗum? Tindini ndiyan attiiɗan arde ɗan. Idan ɗan ari. Jooni non ɓay ɗan ari, naa kanko ɗaɓɓi yo ɗan ar, ko Allaahu addi ɗan. Ko kanjan kadi woni ko attii arde. Hein? O ɗaɓɓi yo ɗan ɗun ndiyan attiiɗan arde meemu ɓanndu makko ndu. Kanji ni ɗen maanditi sifa ɗun ka meɗen. Hay fii ka meɗen ko homɓe watta ɗun ɗo? Ha? Ko heewi kon ko fayɓe ɓen watta ɗun. Kono wonaa ɗon hatti. Nelaaɗo kan kamɓe, ko kamɓe tigi woni ko waɗi ɗun. Piiji buy, anndi kono mo ƴellitaaki e gollal ngal ka ɓorii ɗon, o anndataa, amma o wembo, ma o ñaawa ko o faalaa o, hannde kadi ɓay o naa tippude e ganndal, o ñaawa ngal ko o ñaawi o. Yan ɗo no mari asili, e toɓo attiingo arde ngon, ɗo naa fii fayɓe, no haanani kala neɗɗo. No moƴƴi, wajibaaki, kono no moƴƴi. Nde on tigi ñora conci makko ɗin, juuɗe ɗen maa koyɗe ɗen, fii yo ndiyan attiiɗan arde ɗan meemu ɓanndu makko ndun. Ɗo ko tafaa'ul, ko yelagol, an non ndiyan ɗan ko yurmeende Allah tabaaraka wa ta'ala. Kadi ko ɗan ɗon attii arde. Allaahu no waɗi barke e majjan. Allaahu ka Qur'aana himo inni o jippini immorde ka kammu ndiyan waɗaaɗan barke. قال رحمه الله: حدثنا عبد الله بن أبي الأسود قال حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن أنس قال، Anas wi'i: أصابنا، heɓuno men، مع النبي، wondude e Annabaajo on صلى الله عليه وسلم، مطر، toɓo. Ɗo tawa e faayida ka o inni ɗo أصابنا مع النبي، wonde sahaabaaɓe ɓen ɓe jaɓataano sertude e Annabaajo on صلى الله عليه وسلم. Ɓe jaɓataano sertude e Annabaajo on صلى الله عليه وسلم. Karamokooɓe wi'i ɗun ɗo no tindini neɗɗanke eɓɓindanagol toujours tawa himo wondi e yimɓe ganndal ɓen. An non si tawi himo wondi e yimɓe ganndal ɓen, toujours o ɓeydoto faa'idaaji. Toujours o ɓeydoto faa'idaaji. Si tawi o ɗaytinaali hoore makko, maana o woni ardotooɗo on, maa o woni kanko wowloowo on. Si tawi ko wowli yewtirayɓe ganndal, si ko ɗaɓɓoowo ganndal, taa ko yewtirayɓe, ɗaɓɓitayɓe mas'alaaji, ɗaɓɓita gawaa'iduuji e dawaabituuji, toujours on tigi ɓeydoto, toujours on tigi ɓeydoto faayida. Hein? Naam. Heɓi men matarun toɓo. Ɓay toɓo ngon heɓi men, fa hasara annabiyyu, fa hasara ñori, fa hasara ñori annabiyyu, annabaajo on sallallahu alaihi wasallam, thawbahu, conci maɓɓe ɗin, Anhu, gaanin maɓɓe. Hatta asabahu, haa heɓi ɓanndu maɓɓe ndun, almataru, toɓo ngun. Ndiyan wonɗan arde ɗan, ɗan hewti e ɓanndu maɓɓe ndu. Seedee neɗɗanke, si mo wondi e ganndo, so o yii ganndo on no golla huunde, himo haani mo lanndaade dalil on, fii yo ɓeydito. Naa sifa ko yimɓe ɓe wondi hannde kon, on tigi si gollii, ɓe ñaawa gollal ngal ɗon e ɗon. Hee, kaari faljii hannde, kaari majjii jaka, kaari jokkii beleeɗe, kaari iimaanu on jippitike. La. Naga goɗɗo gollii gollal, lannda mo ñaawoore maggal on. Taanaa ñaawu ngal an, an wonaa an golli ngal. Lanndo mo kanko golluɗo gollal ngal, ñaawoore ngal gollal. Dalil ko ko o waɗi. Kono naa ɗum fewndi hannde. Kala ko goɗɗo yii, hay si ko yii karamokoojo no golla, kañum tigi no taƴande hoore mum ñaawoore nden. Lanndotaako ɗon, yalta, ño'oya on tigi, waɗoya ñoore. Hannde no fanɗi mo alaa, mo wonaa ño'oowo yimɓe. En hewtay ɗon damal fii ñoore yeeso ga. Naam. On saa'i, o wi'i, qulnaa, men wi'i, lima fa'alta? Ay, lima fa'alta haadha ya Rasulallah? Ko fii honɗum waɗanɗaa ɗum ɗo? Ɗum ɗo woni needi ndi. Ɗo kadi woni hollugol neɗɗo on no anndi ɓurɗo mo on no ɓuri mo. Lima fa'alta? Ko fii honɗum waɗanɗaa ɗum? Qaala, Nelaaɗo maaki, li annahu, ko waɗi non ndiyan ɗan, hadiisu ahdin, ko heyɗutuɗan ahadi, bi rabbihi, ka jeyɗo ɗan on. Ana ɓooyaali ko ɗan iwi ka Allaahu jeyɗo ɗan on, bi maana Allaahu no waɗi barke e majjan, e ko nanndi hen, e ko nanndi hen. Idan ɗum ɗo tindini wonde ɗum ɗo no mari asili, wiyetaake ko forcé mo kala yo waɗu ɗum. Kono wonaa enen no anndirɗen non, aa ko paykoy koy tu watta ɗum. Haray mokobaaɓe annduɓe ɓen, faamuɓe oo ɗoo sunna, faamuɓe ɗii ɗoo fiyakuuji, kamɓe tigi ɓe waɗay ɗum. Naam. Qaala rahimahullah, baabu damal, innal ghanama, tabiti dammi ɗin, barakatun, ko ɗi barki. Dammi ɗin ko barki. Alhamdulillah, a feƴƴiino wi'ugol mustawa ɓaawojo on, alhaali ɓaawojo on, fewndo yimɓe ɓen fuɗɗi janngude. A nanay woɓɓe na, jooni mo kala anndi barki no woodi. Barki ko ɗaɓɓitii ɗum. Barki ko ɗaɓɓitii ɗum. Barki no woodi. Ko ɗaɓɓitii ɗum kadi. Naam. Si ko woni tun, barki ko ka Allaahu woni. Ko Allaahu ɗaɓɓirtee barki. Ɗaɓɓiree barki, barki tawo, ko no wiyetee barki tawo? Ko moƴƴere ɗuuɗunde, maa ko moƴƴere duumiinde. Ko ɗum wiyetee barki. Moƴƴere si no ɓeydaade, ko barki non. Hay si nde alaa ɓeydaade, si tawi hinde tabiti, nde alaa ɗuytaade, nde alaa yahude, iwde, ko barki non. No wona moƴƴere adunayankoore, no wona moƴƴere diinayankoore. Barki no wona e aaden. Barki no wona e saa'i. Barki no wona e nokkuure. Na'am. Barki wonki kin e aaden no wona, maanaa kala neɗɗo tawɗo moƴƴere no heɓaade immorde e mum, yimɓe ɓen no heɓude moƴƴere e mum, ɗum ko barki non. Foti ko moƴƴere diinayankoore, foti ko moƴƴere adunayankoore. Peewal ko barki, peewal ko moƴƴere ka wona? Ganndal ko moƴƴere ka wona? Si ɗum no heɓaade e aaden, haray ɗum ko barki. Jawdi ko moƴƴere, maanaa yimɓe ɓen no hatonjini e jawdi ko feƴƴinira haajuuji mum ka alaa, ka hatonjina. Si ɗum no heɓaade e aaden, heɓanaade yimɓe ɓen e aaden, ɗum ko barki non. Ko moƴƴere. Idan, barki no wona e nokkuure. Juulirɗe ɗen ko nokkuure. Juulirde nden e yaasi juulirde nden no fota? Fotata. Idan juulirɗe ɗen ko barki. Sabu a aray juula. Fottete juule, a heɓay julde jama, salatul jama afdalu min salatil fardi bi 27 daraja. Wa fi riwaya bi 25. Idan ka heɓata ɗum ɗon ɗon ko moƴƴere ka wona moƴƴere? A heɓay gandal, a heɓay waaju, a heɓay julde jama, e ko nandi en ko moƴƴere non, ko barki non. Naam. Masjidil Haram, julde wootere ɗon no ɓuri julɗe guluuji 100 hara wona ɗon. Ko barki non. Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr. Ko barki non on sa'a ko barkin ɗo. Naam. Ka sakkitorde jemma on. On sa'a ko barkin ɗo. Wa hakadha. Idan, ko honno non jooni barki kin heɓorta? Ko si tawi woni a golli golle ɗe sariya on yamirma, tawi ko fi Allahu, moƴƴere heɓotonde ɗon nden ko barki kin non. Aaden ɗaɓɓay barki e mawɓe mum. O ɗaɓɓira barki e maɓɓe honnum. Na yawgol inna baaba en hannde miɗo faala yon okkan ɗo kilooji ɗi, jonne lan ɗo kilooji ɗiɗi barki. Ɓe jogaaki ɗum. Kono sa ɗigganiiɓe, a kurkanike ɓe, moƴƴere no heɓoyi ɗum ka heɓotaako. Idan nden moƴƴere ko honno? Ko barki kin non. Idan aray, Nelaaɗo maaki ɗo, "Innal ghanama baraka." Nelaaɗo maaki, "Tasahharu fa inna fi sahuri baraka." Idan aray on tigi wattan hilla e muɗum. Nelaaɗo maaki ɗo, o maaki ɗo, "Innal ghanama baraka." Dammi ɗin ko barki. No tawa e barki wonki e dammi. Ɓayen inni barki no tawa e ma'ana barki honnum? Moƴƴere ɓeydiinde. Jooni goɗɗo no sooda dammuhol. Si tawi ko deyol. Ɗo yo woni seeɗa tawa ngol waɗi honno? Ngol rimi. Ene annduɓe dammi ɓen, dammol ko hitaande ko nde wootere dammol rimata? No rima laabi ɗiɗi, no rima laabi tati. Idan dammi no yaawa ɗuuɗude. Ɗum ko barki. Ndi moƴƴere si ɗuuɗi, moƴƴere wonde ɓeydaade ko barki. Na. Ko ɗum waɗi ne'oowo, haray ɗo no waawi so tawi imaamu on rahimahullahu himo yeetaade en ngoy no nguure on kadi faggitorte. No nguure on neworta. Ne'ooɓe ɓen kamen si wonaa fii no mayde ma no wujjeede, on tigi wonay e nokku o ne'a ɗon, o surroo ɗon, o feƴƴina ɗon haajuuji makko ɗin fap. Bi iznillah. Taa mo surri. Taa ko dammi tun woni ne'ude. Hitaande be o sorta ɗon seeɗa o yeeya. Si donkin fewti o hirsa. Si Allah warsiki mo inde boobo o hatonjina soodoygol o ƴetta ɗum o hirsa. Si mo faala ñaamude ma hirsande koɗo o ƴetta ɗum o hirsa ma o fanndoo mo. Ɗum ko moƴƴere non ka wonta. Ɗum ko barki non. No tawa kadi e barki wonki e dammi. Ne'oowo dammi, ko ɓuri heewude kon o wonay neɗɗo yurmeteeɗo. Ko waɗi non hiiɗaaɗo ne'ataa dammi. Hiiɗaaɗo ne'ataa dammi. Idan, an non dammi no fanɗi, kadi no metti dankaade. Annduɓe ɓen fof, enen fof en naadi dammi, mo kala no anndi alhaali dammi. Hiiɗaaɗo ne'ataa dammi. Idan ko raɓɓiɗi kon sabu saa'i on, ɗum ɗo fof no tawa e barki wonki e nder dammi. Naam, qala rahimahullah, haddathana Ismail, qala haddathana Malik, an Muhammad bun Amr bun Halhalata, an Humayd bun Malik bun Husaym, annahu kanko qala o wi'i, kuntu mi laatino jalisan jooɗiiɗo ma Abi Hurayra, bi ardihi ka leydi makko kanko Abu Hurayra. Abu Hurayra no mari leydi ka woni remude, tawi miɗo jooɗude e makko ton. Ɗo tindini sahaabaaɓe ɓen ko gollaynooɓe. Neɗɗanke ko yo gollu goɗɗum, o rema, o ne'a, o njulo, o golla métier, e ko nandi hen. Fii yo heɓu ko o wuura kanko e ɓeynguure makko, o heɓa ko o sakko, o heɓa ko o jokkira en ɗan, wa hakada. Naam. Bil Aqiqi, e nde ɗo nokkuure. Aqiqi ko inde nokkuure. Fa ataahu, ari Abu Hurayra, qawmun, yimɓe, min ahlil Madina, ala dawabin, e dow daabeeji. Maana tawi hiɓe waɗɗi mbaɗɗateeji, ɓe ari ka Abu Hurayra. Fa nazalu, ɓe jippi. Qala Humayd, o ɗo o wi'i. Fa qala Abu Hurayra, Abu Hurayra wi'i, maana o wi'immi, "Idhhabu, yahu, ila ummi, ka yumma an, wa qul laha, wi'anaaɓe, inna bunaki, tabiti ɓiɗɗo ma on." Hein? Ko mboni ɓiɗɗo ma, kañum sonnaajo on? Abu Hurayra. "Yuqri'uki salama." Yuqri'uki, himo janngude e maaɗa assalam. Maana himo hiwraade ma hiwraangol Islam. Wa yaqulu, himo wi'ude, "At'imina," ñammin men shay'an, goɗɗum. Ñammin men goɗɗum. Ɗo ko needi ni. Ɗo ko needi. Naali ñammin men huunde kaari. Ko an non no gasa o inna ñammin men huunde kaari, ta ɗum ɗon fewndaaki. Ñammin men goɗɗum, bi maana ko newi wo. Qaal, kanko Humaydi o wi'i, fa wada'at, sonnaajo on waɗi, o lelni, thalathata aqrasin, gatooje tati, min sha'irin, moƴƴinaa ɗum immorde e sha'ir. Ko innde gabbe, gasa ngawri enen wi'en ma ko nandi hen. Wa shay'an, e goɗɗum, min zaytin, immorde e nebban, wa milhin, e lanɗan, o fawi ɗum ɗon fi safhatin, e pileesi, ma e beɗo. Eh? Naam. Fa wada'tuha, Humaydi wi'i, fawmi ɗe ala ra'si, ka dow hoore am, bi maana rondiimi ka hoore am. Fa hamaltuha, rondiimi ɗe, naɓumi ilayhim, faade e maɓɓe, maana Abu Hurayra e wondiɓɓe muɗum ɓen. Falamma wada'tuhu, tuma nde lelnunoomi pileeti on, bayna aydihim, yeeso maɓɓe, kabbara Abu Hurayra. Kabbara, habbiri Abu Hurayra, Abu Hurayra. Allahu akbar. Maana ka weltagol, ka haawagol. Wa qala, o inni, "Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi," yettoore nden fof wonani Allahu on. O ɗo tawɗo asba'ana, o harni men, minal khubzi, immorde e bireeti on, ma gato on, ba'da an lam yakun, ɓaawo fewndo ka tawno laataake ta'amuna, ñaamete amen on, illa al aswadani, si wona ɓawluɗi ɗin ɗiɗi, attamru wal ma'u, tamaro on e ndiyan ɗan. Ɗum ɗo no toon faa'ida nde neɗɗo peesindira alhaali mum feƴƴuɗo e alhaali mum fewndiiɗo. Eh? Sa'a feƴƴuɗo on hari no satti. Hiɗen anndi Abu Hurayra, en janngi qissa makko, o weeleteno haa o yalta. Eh? Ñande goo hiɗen anndi o weelano haa o yehi ka Abubakiri, yo Abubakiri faljutu mo. Tawi wonaa o falja fus, ko si tawi Abubakiri naɓora e makko suudu o ñaama. Abubakiri faamaali. O yehi ka Umar, Umar faamaali. Eh? Idan, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tawi mo, faami alhaali makko on, ɓe moosi. Ɓe inni, "Abu Hir, ko honɗum addu maa ɗo?" O inni, "Wallahi ko heege ko an yo Nelaaɗo." Eh? Nelaaɗo addanaa ɓiraaɗan, ɗon anndi qissa on, ɓay ɓe addanaama ɓiraaɗan ɗan. Tawi hiɓe wondi, Nelaaɗo inni Abu Hurayra, tawi ko ɓiraaɗan seeɗa ni. Nelaaɗo inni Abu Hurayra, noddoy kaari en, tawi hiɓe ɗuuɗi non. Abu Hurayra, ɗum ɗo hay si ko min nu yonantaala. Miɗo weela. Yo mi noddoy woɓɓe goo kadi. Almuhimmu qissa on hiɗon anndi mo. Jooni non ɗum ɗon fof feƴƴi. Eh? Ɗin alhaaliiji ɗin fof ɗi feƴƴi. Haa hewti hannde kanko Abu Hurayra no gasa kon konno amiiru on fewndo ɗon, eɗen anndi o wonno amiiru Madina. Himo ka leydi makko. O addanaama ɗum ɗon. Maanaa bireeti kañum ma e nebban e lanɗan. O habbiri. O inni yettoore Allah, wonani Allahu o ñamminɗo men, o harni men immorde e bireeti. Ɓaawo hari laataaki ñaametee amen on si wonaa ɓaleeji ɗin ɗiɗi, attamru wal maa. Falam yusibil qawmu, yimɓe ɓen heɓaali ma hennaali min at-ta'ami, immorde ñaametee on, shay'an, hay fus. Falamma nsarafu, nde ɓe woncitinoo, qaala Abu Hurayra wi'i, yabna akhi, ko an yo ɓiɗɗo siɗɗo an, himo yewta Humayd. Ahsin, moƴƴo, ila ghanamika, faade e dammi maa ɗin. Moƴƴo e dammi maa ɗin. Wamsah, mowla, arrughama, mbullaari ndin, anha, e majji, maa durmaaji ɗin e majji. Moƴƴo e majji. Dankoɗi. Si tawi woni ɗi tuuni, mowla tuundi ndin itta e majji. Si ko durma, si ko mbullaari, mowla ɗum itta e majji. Ɗo ko yankinaare ka wona? Ɗo no tawa e barki dammi ɗi. Tawde ne'oowo on, toujours o faggitoto yankinaare e newaare. Wa atib, laɓɓin, murahaha, soynde majji, maanaa kadi ornetee to, kadi naɓetee to yo ɗi ñaam. Ɗaɓɓan ɗi ka laaɓi, ka moƴƴi, ka ɗi ñaama. Wa salli, juula, fi nahiyatiha, e baŋŋe kadi humetee ɗon. Ko ɗum waɗi dingira dammi ɗin, maa ka dammi ɗin weedata ɗon e ko nanndi hen no juulee, ella o alaa e muɗum. Bawle majji on e jaañe majji on ko laaɓuɗum. Bawle majji on e jaañe majji on ko laaɓuɗum. Ella alaa e muɗum. An non ko ñaameteeɗi. Naam. O maaki kanko Abu Hurayra, fa innaha, tabitii ɗi dammi, min dawaabbil janna, ko tawaaɗi e daabeeji aljanna. Tawaaɗi e daabeeji aljanna. Hollii ɗi ko barkuɗi. Ɗo no tawaa e barki majji kadi. Walladhi nafsi biyadihi, e walladhi nafsi biyadihi, Abu Hurayra wi, mi wondirii mo wonki an ki woni e junngo mum on, la yusiku, wallahi no ɓatti, an ta'tiya, nde arata, ala nnaasi, e yimɓe ɓen, zamanun, zamanu, takunu, tawa hino laataade, athulla, maanaa coggal, athulla, coggal, minal ghanami, immorde e dammi ɗin, ahabba ila saahibiha, ko ɗum ɓuraa yiɗeede e wondiɗɗo majji on, min daari Marwan, e diini galle o ɗo wi'eteeɗo Marwana. Hakke hittugol majji e barkugol majji. Zan ɗum ɗo fof tindini wonde ne'ugol dammi ko huunde moƴƴere, ko huunde ɗaɓɓaande, ko huunde marnde kadi nafoore e cenɗe ɗen ɗe fof majje. قال رحمه الله: حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسماعيل الأزرق عن أبي عمر عن ابن الحنفية عن علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Nelaaɗo maaki, "Ashaatu, dammi ɗin, fil bayti, ka suudu, barakatun, ko barki." Dammi ɗin ka galle ko barki. Faandaare nden ɗo ka suudu, bi maanaa ka galle. Walla ko si on tigi naadii ɗi tun ka suudu laa. Si tawi yimɓe suudu ne'ii dammi, tawi ne'ugol dammi hino e maɓɓe, ɗum ko barki. Alaihi sallam maaki ɗum ko barki. Barki kin, ko no wi'irɗen naanen non, e ɗuuɗugol majji on, e tawde ne'uɗo ɗi on o faggitoto jikkuuji moƴƴi no yi'ireten o addana en e o tarjama yeesoojo ɗo. Ɗum ɗo fof ko barki dammi ɗi. Ashaatu, dammol gootol, fil bayti, ka nder suudu, barakatun, ko barki. Washaataani, dammi ɗiɗi, barakataani, ko barkiiji ɗiɗi. Wathalaasu, tati, barakatun, ko barkiiji. Naam. Qala rahimahullah, baabu, damal ngal hino tindina wonde al iblu, gelooɗi ɗin, izzun, ko teddungal, li ahliha, wonande yimɓe gelooɗi ɗi. Ɗum ɗo fof ko rerɗingol e ne'ugol. An non foti ko dammi, foti ko gelooɗi, foti ko pucci, foti ko na'i, on tigi ne'i. Ɗum ɗo fof ko moƴƴereeji. Haray jamaa on no haani wattande hilla heɓuɗo feere wo e ɗum ɗo o ne'a. Foti ko ka meɗen, foti ko ka on tigi woni ɗon. Alhamdulillah, yimɓe buy no wattani hilla e mum hannde. Remugol, ne'ugol, fof muɗum no wattana hilla e muɗum hannde. Ɗum no mari nafooreeji moolanaaɗi. No mari nafooreeji moolanaaɗi. Foti a ne'u, ƴettuɗaa gollooɓe, maa goɗɗo ne'oowo o ɓannitiima yon kafudu. An non kafudugol no gasa e muɗum kadi. Ɗo fof ko marɗum moƴƴereeji, adday ɗum neweendeeji ka ngurndan wonande neɗɗo marɗo feere, wonande neɗɗo antanɗo ɗum kadi. En yi'ay wasiye Umaru yeeso ga, e anndi jamaa on no haani wasiyondirde ɗum. Kenen neɗɗanke on a tawa mo waawi golle ɗen, himo mari kadi feere majje, kono tawa o mara fikira on. Fikira on ko important. Maanaa heɓugol idée on. Faamangol huunde wonde nde ɗo huunde no mari moƴƴere. Ɗum ko nafoore moolanaande. Ko ɗum woni aranun ɗum. Anndi enen, umma islamiyya on no tawa e halal moolanaaɗo wonɗo e umma on hannde, anngal ɗi piiji ɗo. Heɓugol fikiraaji ɗin, Hiɗen waasa ɗum hannde. Ko moolana. Mawɓe men ɓen ɓaawo ɗo ka fulasooji meɗen hiɓe joginoo fikiraaji moolanaaɗi. Hinaa fii ko ka buruure ɓe wonno. Kono hino woodunoo jogiiɓe fikiraaji moolanaaɗi. Addayɗi nafoore. Addana neɗɗo on nafoore, addana hoɗo ngon nafoore, addana musidal ngal nafoore. Ɗum ko piiji ɗi jamaa on haani heɓude fikiraaji muuɗum. Ɗum non no lo'iri jamaa on hannde. Wonɗo janngude Qur'aana, wonɗo janngude hadiise, wonɗo janngude fiqhu, mo haani heɓude fikiraaji moƴƴi fii ngurndan ɗan. Njuɓɓudiiji moƴƴi. Ɓaawo njuɓɓudiiji ɗin ngurndan ɗan newotaako. Jawdi tun gollata. Buy no ƴetti jawdi wallini, taa no woodunoo kadi waɗee, taa ndi ɓeydoto. Taa no woodunoo kadi waɗee, ɓe ɓannita musiɗɗo maɓɓe ɗon, ɓe heɓa seeɗa, musiɗɗo maɓɓe on heɓa seeɗa. Ɗum no woodi. Amma ɓe waɗa ngesa, maa ɓe ne'a, maa ɓe uddita golleeji goo, kala ka tawata no newo. Taa ko golleeji tawɗi ko ɓura tanƴineede kon ko nafoore heɓoto. Naa golleeji hannde sarika piihoy, yimɓe buy no kereya ɗo piiji tawa ko awham. Maanaa miijagol fii tun yo, ko ɗum waɗi jawle yimɓe ɓen no sumude, jawle yimɓe ɓen no bonde. Wan non no ukkeede e piiji tawɗi haqiiqa alaa e muuɗum. Idan, o maaki al ibulu gelooɗi ɗin izzun ko teddungal li ahliha wonande yimɓe muuɗum. Amma sabuure hannde kolce guluuji ɗiɗi, kolce, hay si ko kolce 100, hay si ko kolce 10. Mo no jogii ɗum hannde, ko teddungal mum. Ko teddungal bi maana noone, no wona noone e teddungal ngal, tawde neɗɗanke on himo jogii ko o yondinoo e mum. Ɗum ko teddungal mum. Neɗɗo si tawi no heɓude dépense mum, no heɓude dépense ɓeynguure mum, goɗɗo alaa anndude ko honno feƴƴirta, ɗum ko teddungal non. Ɗum ko teddungal neɗɗanke. Naam, wano en janngi hadiise, "Man asbaha minkum mu'afa," piiji tati, mu'afa fi jasadihi, amin fi sirbihi, riwaya goo fi sirbihi, indahu qutu yawmihi, ka annama hizat lahu dunya bi hazafiriha. Kala weetuɗo tawɗo no selli ka ɓanndu mum, no hoolii ka wonunde mum, no mari nguure e ñallal mum ngal kañum e ɓeynguure mum, a sikkay jonnaama aduna mo fof makko. A non, so a jonnaama aduna mo fof, hiɗa mari haaju ɓuri ɗiɗo? Fii cellal e fii nguure e fii hoolaare, ɗa mari haaju e ɓuri ɗum ɗo? Fa ka annama hizat lahu dunya bi hazafiri. Hino e muuɗum, wa indahu qutu yawmihi. Hino ka makko nguure ñallal makko ngal. Kanko e ɓeynguure makko ne. Si wattike ɗon ko o sakko, si wattike ɗon ko o jokkira enɗan, haray ko moƴƴere e hoore moƴƴere. Kono ɗum ɗa woni asli on. Ɗon haray e nder ngol ɗo janngugol ko maa ɗiɗo, si en hewti e sifa ɗi piiji, ɗum wonana en damal. Naam. An si ɗa mari feere mum waɗa. Sa mara feere mum rerɗina siɗɗo ma. E ko nandi, hollaa mo, fewjanaa mo. Naam. قال رحمه الله: باب الإبل عز لأهلها. قال: حدثنا إسماعيل قال: حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Nelaaɗo maaki: رأس الكفر, hoore keeferankaaku ngun, نحو المشرق, ko telen ka naange fuɗirta ton iwrata. Hoore keeferankaaku ngun ko telen ka naange fuɗirta ton. Ko ɗum waɗi boneeji ɓurɗi mawnde ɗin ko to woni iwrude. Iraak en yeeso ton e ko nandi hen. Ɗaɗen fitina yanɗo Iraak, e ko fitina fewndiiɗo ton hannde, e ko nandi hen. Dajjal kadi ko ton yaltirta. Naam. والفخر, mantikin, والخيلاء, e bunngo ngon, في أهل الخيل, ko e yimɓe pucci ɓen woni, الفدادين, ɗuuɗiraaɓe ɓe, ɗuuɗiraaɓe ɓe. Ano mari pucci 100, no mari pucci 1000. والإبل. في أهل الخيل والإبل. Ko e yimɓe pucci ɓen e yimɓe gelooɗi ɗe ɓen woni. الفدادين, ɗuuɗiraaɓe ɓe. Tawa kadi أهل الوبر, ko yimɓe leeɓi ɓe. Maana tawɓe cuuɗi muɗum ɗin ko leeɓi moƴƴina. Alwabar. Min awbariha wa ash'ariha. Naam. Wassakinatu, neweende nden e deeƴere nden, fi ahlil ghanami, ko yimɓe dammi ɓe woni. O anndi kala golle ɗe neɗɗanke woni gollude, maa kala ɓe, ko neɗɗanke wondi, foti ko yimɓe, foti ko mummunte, o faggitoto jikkuuji ɓen ɓe o wondi. Ko ɗum Nelaaɗo maaki, "Al mar'u ala dini khalili, falyanzur ahadukum man yukhalil." Neɗɗanke ko e diina weldiɗɗo mum on wonata. Mo wondi e yimɓe moƴƴuɓe, o faggitoto ko hasi kon jikkuuji moƴƴi, maana moƴƴere e maɓɓe. Mo wondi e yimɓe bonɓe, o faggitoto boneeji e maɓɓe. Ka mummunteeji, ɗi mummunteeji. Mo wondi e dammi ɗin, o faggitoto jikkuuji dammi ɗin. Jikkuuji dammi ɗin ko honɗum? Newaare, yankinaare. Ko ɗon jikku dammi. Amma gelooɗi e pucci, ko ino ŋallini dow ga. Koye ngi no ŋallini dow ga. Ko manti ɗum, ko bew ɗum. Idan yimɓe ɗin ɗon kadi faggitoto ɗin jikkuuji e majji. No ŋallini moƴƴa. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, e hoore keeferankaaku ngun ko telen funnaange iwrata. Telen funnaange. Mantagol ngol, fakhr, mantagol ka haala. Menen, min ko mi kaari. Menen ko men kaari. Ko menen meɗen mari huunde kaari. Ko men kaari, ko menen, ko menen, ko menen. Fakhr. Khuyalaa ko ka golle, ka yaadu. No ñaaƴa, no bunga, no ƴeŋo, no leeƴo. Mantikin e bungo ngon fi ahlil khayli. Ko yimɓe pucci ɓen woni, wal ibili e gelooɗi ɗin. Alfaddadina, ɗuuɗiraaɓe ɓen. Heɓi gelooɗi 100, pucci 100, haa 1000. Faddadin. Tawa kadi ahlil wabari, ko yimɓe fulasooji. Ahlil wabar, ndi Arabu ɓen ɓe jogii ɓe, yimɓe ɓen ka fulasooji ko ɓe innata ɓen ko ahlul wabar. Yimɓe ɓen ka caye ɓe inna ɓe ahlul madar. Ahlul wabar maana ko cuuɗi waɗiraaɗi fayda leeɓi. Leeɓi gelooɗi ɗin, kasaaje ɗin, conci ɓe waɗayno cuuɗi maɓɓe ɗin ka fulasooji. Ɗum ɗo holli kadi neɗɗo no wona marɗo gelooɗi, marɗo pucci, tawa manti e bungo heɓaaki e makko. Honde tuma ɗum wonata? Ko ɓuri jaalaade e yimɓe fulasooji ɓen kon ko honɗum? Ko majjere e komoyaagal. Majjere e komoyaagal. Wano ngandal ɗuuɗaa tun. Jooni non, si tawii keɓal tawtii majjere, ko nun arata, ko nun ɓisotoo ɗon, ko nun arata ɓaawo ɗum? Ko manti e bungo. Keɓal tawtii majjere, ko manti e bungo jokkotoo ɗon. Si keɓal tawtii gandal, manti e bungo heɓataa pilaasi ɗon. Ɓan non gandal ngal jaɓantaa ɗum ɗon neɗɗo. Ɓan non neɗɗo jannguɗo on no anndi, "Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur." Mo faalaa wonde mo Allah yiɗaa? La. Ko ɗum waɗi o maaki ahlil wabari, yimɓe fulasooji ɓe. Holli si ko yimɓe caye ɓen kam wonɓe ka gandal ngal woni ton, ka pinal ngal woni ton, ka faamu on woni ton, ɓen ɗo wa'ataani. Kono non alhaaliji ɗin hannde ko bil aksi. Hannde yimɓe ɓen no ka ca'e, no darnude étage ji to e to. Kono maadaama majjere nden no e maɓɓe, fakhru e khuyala on alaa yude e maɓɓe. Wal iyaazu billah. Wassakinatu, deeƴere nden e newaare nden, fi ahlil ghanami, ko e yimɓe dammi ɓe woni. Ɗum ɗo no tawa e barkugol dammi ɗi. Tawde yimɓe dammi ɓen faggitoto ɗiɗo jikkuuji moƴƴi. Qala rahimahullah, haddathana Amr bun Marzuq, qala akhbarana Shu'ba, an Umarata bun Abi Hafsa, an Ikrimata, an Ibni Abbas radiyallahu anhuma, qala, o wi, ajibtu. Ibnu Abbas wi, ajibtu, miɗo ŋalɗi, lil kilaabi, e alhaali ɗiɗo bareeji, wa saa'i, e alhaali ɗiɗo dammi. Honno woni ŋalɗere nden? Inna saata dammi ɗin, inna sa'a dammi ɗin, yuzbahu no hirseede minha e majji fi sanati e hitaande nden, kaza wa kaza, wanu ni e wanu ni. Ko mbo anndi ko dammi jeli wona hirseede e nder hitaande? Goɗɗo o anndaa ber ɗum. Ndaaren wano donki. Ko hirsetee kon ka donki, hombo anndi ɓer mum? Hay gooto anndaa. Wa yuhda, hino nelde, kaza wa kaza, wano ni e wano ni. Ko hirsetee e ko neldindirtee. Wal kalbu, bareeji ɗin, tada'u, hino rimude, maa ɗum, hino lelnude. Al kalbatu, bareeru ndeyru ndun, al wahidatu, wooturu ndun, kaza wa kaza. Wassaatu, dammu hongol, wassaa'u, dammi ɗin, aktharu, ko kanji ɓuri ɗuuɗude, min haa e diini bareeji ɗin. E mo faami yewtere nden? Dammi ɗin, go'o hiɗi hirseede ko ɗuuɗi e nder hitaande wootere. Hino neldeede e majji ko ɗuuɗi. Dammu holle no fanɗi ko rimata ɓuri ɓikkoy tatoy rimande wootere. Ka, ko ɓuri jaalaade kon ko ɗiɗi, gootun ɗiɗi, gootun ɗiɗi. No fanɗi ka wonata tati. Bareeru wooturu no heɓa ko yehi e ɓikkoy jeeɗiɗoy, 10. Kono e dow ɗum fof, so a ndaari ɗuuɗugol dammi ɗin e ɗuuɗugol bareeji ɗin, kono e muɗum ɓuri? Ko dammi ɗin ɓuri ɗuuɗude, eɓɓindirtaake. Tan ko ɗum woni ajabu on, ɗum woni ŋalɗugol ngol. Ɗo no tawa e barki dammi ɗin. Ko ɗi wona hirseede, ko wona neldeede, alaa e ɗuytude ko ɗi ɗuuɗi ko. Tan ɗum ɗo no tindini honɗum taskagol neɗɗanke. Si neɗɗanke taskike, o heɓay hikmaaji, o heɓay faamuuji, o heɓay faayidaaji. On tigi ndaarata piiji ɗin tun ndaarande mummunte. Laa, ko ndaarande taskagol, ndaarande ɗaɓɓugol faayida, ndaarande heɓugol hikma. Naam. قال رحمه الله: حدثنا قبيصة قال حدثنا وهب بن إسماعيل عن محمد بن قيس عن أبي هند الهمداني عن أبي ظبيان قال، o wi'i, قال لي عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Umar bin al-Khattab wi'ananno, يا أبا ظبيان، أو يا أبا ظبيان، كم عطاؤك؟ Kam ko jelu عطاؤك woni dokke maaɗa ɗen? On anndi wano hukuma islamiyya on, masalan wano ko yeesoojo on, maanaa ko gollooɓe ɓen ko jonnetee kon no innee ata, dokke. Naa ko golloowo yoɓetee, masalan, si imaamu no yoɓeede, maa si salliijo no yoɓeede, ko ata wiyetee, maa ko rizq. Wiyetaake njoddi, gollooɓe diina kam wiyetaake njoddi. Hiɓe jonnee ko ɓe feƴƴinira, ko haanu ɗum kadi. Kono wiyetaake njoddi. An non njoddi ndin ka Allah tabaraka wa taala iwrata. Jooni non, Umaru lanndi ɗum ɗo no holli wonde julɓe ɓen no haani wasiyondirde, no haani laaɓindirande. Ko ɗum waɗi si yehi haa tawi fayda hay gooto faalaaka yo ɗimmo mum yi'u laawol, yo hettu laawol, no hulɓini. Enen non, haa haala kan no ɗuuɗi kono, haa ɗi alhaaliiji ɗon hiɗen anndi ko honno ɗi woniri. Yi'ugol mo alaa gollude, maa yi'ugol wonɗo gollude, masalan, wonɗo gollude fewndo ɗo o yoɓee, maa wonɗo gollude fewndo ɗo métier heɓa, maa wonɗo julaade heɓa, nodda mo. Kaari, heɓugol ngol, maanaa honno business o woniri? Tawa hiɗa anndi mo heɓude. Si ko laaɓuɗo reedu, maanaa hoolondiral no woodi, wallahi, alhamdulillah. Fewjana mo ɗon. Ndaara ɗo fonctionnaire jo wonɗo gollude, foti ko société maa ko gouvernement. Ko jelu wonɗaa yoɓeede lewru? Si hoolondiral no woodi, o wowlay ka o wowlata? O wowlay. Si hoolondiral no woodi. Ha, kono honto ngal hoolondiral woni hannde? Ko ɗum haala wi ko jamaa on wondi kon e alhaaliiji bonɗi, wonɗi ley ɗin, wallahi no woɗɗondiri. Ko jelu wonɗaa heɓde, o yi'a ton. An hiɗa anndi hannde goɗɗo no ƴetta golle himo gollude, kono no gasa janngo, no gasa si ko compagnie on ferma, no gasa si ko ministre janngo o folle. Fewjana mo ko honno o gerdata ko woni heɓude fewndo ɗo. An non piiji ɗin ko yo ɗi waɗe plan, ko yo eɓɓoore waɗe. Julɗo ko jon eɓɓoore. No heɓude fewndo ɗo, ko woni heɓude ko honno gerdata. Ɗo yo accu heɓaade. Ka luttay heɓaade? Luttataa heɓaade. Idan non tigi no haani anndude fewndo ka o woni heɓude ɗon, kon ko o woni heɓude, ko honno o gerdata ñande tawi heɓagol ngol ɗuytike tawa o heɓay nafoore. Ndaaren yewtere Umar ibn al-Khattab. Ya Aba Zibyan, kam ata'uka? Ko jelu woni dokke maa ɗen, bi maana ko jelu wonɗaa heɓude lewru bee lewru? Hoolondiral no hakkunde maɓɓe. On o inni, qultu, wi'mi, 2500. Ko 2500 woni heɓude. Qala lahu, Sayyidina Umar wi'ani mo, ya Aba Zibyan, ittakhidh, jogito, min al-harsi, immorde e remuru ndun, wassabiya, e ne'ugol ngol. Wassabiya, e ne'ugol mummunteeji ɗi, min qabla an taliyakum, atto hikkaade e mooɗon, bi maana atto laamaade on, ghilmatun, cukaloy Quraysh, ghilmatu Quraysh, cukaloy Quraysh, tawɓe la yu'addu al-ata, kontetaake dokke ɗen ma'ahum wondude e maɓɓe maalan jawdi. Bi maana atto laamu ngun sansaade goy. Atto woɓɓe goo laamoyaade, tawa fewndo laamu maɓɓe ngun goɗɗum heɓotaako. Fewndo ka wonɗaa heɓude ɗoo, jogito honɗum? Min al-hars, immorde e remuru ndu. Amma sooda leydi rema, ma luwa leydi rema, ma sooda leydi mara on sa yeeyitoya. Wa hakada, wassabiya, ko ɗum won ton? E ne'ugol mummunteeji yeñayɗi. Dammi, gelooɗi, pucci, e ko nandi hen. Atto alhaali on sansaade. Ko plan ni ka wona? Isan. Julɓe ɓen ko ɗum mankiri ɗum hannde. Ko ɗum waɗi, wayrayno goɗɗo no heɓude, ñande acci heɓaade, ta fow kupi, fow daroo nde wootere. A non fewndo wonno heɓaade, o waɗaali ka tawata ñande hakindii heɓagol ngol, ɗon naatiray seeɗa. Haray janngugol oo ɗoo sunna, ko ɗum waɗi janngugol sunna okkay neɗɗanke pinal. Yo Allah tabaraka wa taala faamin en, o yanñana en ɓerɗe men ɗen, o hentinana en ɓerɗe men ɗen, haa tawa sifa ɗii ɗoo wasiyeeji dogay hakkundeeji meɗen. En tori Allahu yo okku en pinal, haa tawa ɗii ɗoo eɓɓooreeji heɓoto immorde e men. Wallahi no sunini haa feƴƴiti. Qala rahimahullah, haddathana Muhammad bun Bashar, qala haddathana Muhammad bun Ja'far, qala haddathana Shu'ba, wa inni sami'tu Aba Ishaqa yaqul, sami'tu Abdata bun Haznin yaqul, tafakhara, mantondirno. Mantondirno ahlul ibili, yimɓe gelooɗi ɗin, wa ahlu saa'i, e yimɓe dammi ɗi. Ɓe mantondiri. Wonɓe ne'ude gelooɗi ɓen, e wonɓe ne'ude dammi ɗen, ɓe mooɓondiri e mantondirgol. On saa'i, fa qala annabiyyu, annabaajo on maaki, sallallahu alaihi wasallam, kala taskiiɗo yewtere nden, o annday ɓee ɗoo ɗiɗo ko hombo ɓuri moƴƴude. Ka jumla, bu'istu, mi nelaama. Bu'isa Muusa, annabi Muusa nelaama, wa huwa, tawi kanko, raa'i ghanam, ko aynoowo dammi. Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayni ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Ka firo Qur'aana, ko no firo ɓen wi'i en? Ko golle honɗum o ƴettunoo mo? Ko aynugol dammi. Wa bu'isa, nelaama, ma imminaama Daawuda, annabi Daawuda, wa huwa raa'i, tawi ko aynoowo dammi. Wa bu'istu, nelaami kadi ana min, wa ana, tawi min, ar'a, miɗo aynude ghanaman dammi, li ahli, wonande yimɓe am ɓen, yimɓe Makka ɓen, bi Ajyaad, e ndee ɗoo nokkuure. Idan, annabi Muusa ko aynoowo, annabiijo men on ko aynaynooɗo dammi. Bal denndaangal annabaaɓe ɓen ko ɓuri jaalaade kon ko aynayɓe dammi. Idan holli si tawii woni wi'aama ne'oowo dammi e ne'oowo pucci, ko hombo e maɓɓe ɓuri moƴƴude, ko honno wiyetee? Ne'oowo dammi. Nde wonnoo jiyaaɓe Allah ɓurɓe moƴƴude ɓen, ko ɗon ɓe hikkorno. Idan haray ɗum ɗoo fof hannde darsu men on fof ko woni yewtude ko fii yankinaare, e fii oo ɗoo nguure, ko honno njuɓɓudi waɗirtee, ko honno organisirtee, ko honno laaɓondirirtee, ko honno wasiyondirtee. Ko ɗum woni darsu men on hannde. Ndi Islaamu ko diina temmuka. Naa fii julde tun ngoy, naa fii korka tun, naa fii hajju tun. Ɗum ɗon ko ibaada mahda. Non ko dewe laaɓuɗe. Islaamu non no yaaji ɓuri ɗum. Ko ɗum ɗo woni asli on, kono Islaamu no yanñani en ɓuri ɗum. Ɗum ko yurmeende Allah tabaaraka wa ta'ala. Non haray ɗen tori subhanahu wa ta'ala yo faamen en faamuuji selluɗi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma rabbana hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ko honto wonnoɗen? La naw'a, o maaki kanko imaamu on rahimahullahu, alaa ko wi'etee kon naw'u, maanaa jipporde koode maa lebbi maa ko nanndi hen, hoolagol ɗum ɗon no mari batte e ko woni feƴƴude e tagoore nden kon, laa, ɗum alaa ton. Maanaa ko geɓe tawɗe riiwugol ɗe no tindini hoolagol kodduriyee. Ɗum ɗon no yowondiri e gomɗingol kodduriyee. Ko ɗum waɗi o hikkindiri ɗum ɗon e gomɗingol kodduriyee. Laa adwa, ko raaɓugol alaa, maanaa raaɓangol hoore mum alaa, tan on ya jaaha ka tawata en naata e fensutugol. Kono maanaa on, maanaa raɓɓuɗuɗo on, laa adwa, raaɓangol hoore mum alaa. Alaa nawnaare tawnde nde raaɓanay hoore mayre. Si nde raaɓii, haray ko tippude e kodduriyee Allah tabaaraka wa ta'ala. Kono kayre tun yo nde raaɓan hoore mayre, ɗum ɗon alaa. Hoolagol ɗum ko riiwu ɗum kodduriyee. Walaa tayra, katinorgol colli, maa ɗum ñalaaɗe, maa ɗum nokkeeli, maa alhaaliiji, ɗum alaa. Woɓɓe ko colli katinorta, woɓɓe ko ñalaaɗe woni katinorde. No woodi ñalaaɗe goo, kamɓe ɗe ɓe konti ko ñalaaɗe ɓaleeje. Woɓɓe ko lebbi woni katinorde, woɓɓe ko yimɓe woni katinorde. Si yalti waya, si fotti e mo yitere wootere, maa fotti e neɗɗo mo tagu muuɗum kaani ɗuytiiɗo e ko nanndi hen, ɓe katinora ɗum ɗon. Bal no woodi yimɓe majjuɓe, hay si ɓe udditii pitiki maɓɓe on bimbi, tawi woni ko neɗɗo ɗuytiiɗo, neɗɗo wonduɗo e ayyibe, wonduɗo e nawnaare maa ko nanndi hen, attii naatude ga pitiki maɓɓe, ɓe yeeyataama. Sifa ɗii piiji. Katinorgol no mari fasonji heewuɗe. Woɓɓe ko si ɓanndu mum ndun memminike, yitere danere nden si riɓi. Woɓɓe ko si yalti, feggike ka nanal, maa feggike ka ñaamal. Ɗum ɗoo fof ɓe mari firooji ko ɓe firira ɗum ɗoo. Ɗum ɗoo fof ko riiwu ɗum gomɗingol kodduruyee. Ɗum ɗoo fof ko riiwu ɗum gomɗingol kodduruyee. Walaa safar, wonaa ndee ɗoo nawnaare. Ko ɗum wonto, walaa amma qadallahu, wonaa huunde tawnde ko Allaahu ñaawi kon, gaanin ko Allaahu ñaawi kon, hiwalan yiilorde. Alaa ko waawi sansude ñaawoore Alla nden. Alaa huunde, alaa goɗɗo waawɗo sansude ñaawoore Allaahu nden. Naam. Laa ghuula. Laa ghuula. Ghuul, hiɓe joginoo aada jaahiliya, wonde ɗum ɗoo wo ko noone e jinnahoy, jinnahoy bewkoy majjinay koy, wo ko majjina yimɓe ɓen ka buruure. Tentii si ko jemma, wo ko yahay koy ardoo neɗɗanke on, koy hawkoya mo ka buruure fes. Ɗum ɓe na ghuul. Naam. Walaa, laa haamata. Laa haamata. Wonaa nduu ɗoo sonndu. Haama ko sonndu ndu ɓe hoolinoo, no wona ko wiyeten kon ɗukku ɗuru maa ko nannditata sifa ɗum ɗon. Si goɗɗo maayi, maa si sonndu ndun ari jooɗike ka hoore suudu maɓɓe, ɓe inna ko goɗɗo ndu arani. Ɓe inna ko goɗɗo ndu arani, goɗɗo maayay woni. Naam, walaa safar, wonaa ndee ɗoo nawnaare. Safar, woɓɓe inni ko innde nawnaare wonaynde e deedi. Woɓɓe no inni ko lewru, ko innde lewru wiyetee ndun safar. Ko lewru hondu de ɓe innata safar? Ha? Ɗimmoru e homo? Muhimmu on, woɓɓe no inni ko innde lewru anndaandu ndun, woɓɓe no inni ko innde nawnaare. Anndi woɓɓe no konti ndun ɗon lewru ko lewru ndu jombetaake e mum, ndu wayasetaake e muɗum, ndu golleeji kelɗuɗi golletaake e mum e ko nandi hen. Eh? Naam. Kama wano woniri biza ɗum ɗo, akhbara humpiti sayyidul bashar, ko hoojo ɓandinke o. Nda sallallahu alaihi wasallam humpiti ɗum ɗo, en jangi ɗiɗo hadisaaji goɗɗi e majji ka kitabu tawhid e ko nandi hen. O maaki wa thalisu tammun tataɓum martabatu, mana wa thalisu tataɓum ɗum e martabaji diina kan, martabatul ihsan. Ko martaba ko wiyete ko ihsan. Hadise Jibril on, eɗen andi ko on ɗo wonde e muɗum ɗo, ko al islam, al iman, al ihsan. Idan wa thalisu tammun ɗum martabatul ihsan, ko martaba moƴƴingol ngol, wa tilka, o ɗo martaba a'laha, kanko ɓuri towde ɗi martabaji tati kala. Kanko ɓuri towde ɗi faw majji. Kono noon o ɗo no ɗaɓɓa e hedditiɗɗi fop. Imo ɗaɓɓa ka islam, imo ɗaɓɓa ka iman. Hmm? Ko o ɗo ɓuri towde e majji ladar rahmani ka Allahu ɓayirmende o. Ko ɗum waɗi Allahu inni himo wondi e yimɓe o ɗo sifa. "Inna Allaha ma alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin." Wa huwa ko wiyete ihsan, rusukhul qalbi, ko tutagol ɓernde nden, fil irfani ka andugol. Eh? Fil irfani ka andugol. Tutagol ɓernde nden ka andugol, hatta ha yakuna laato al ghaibu ko wirni kon, kal iyani wa ko suta. Ko ɗum Nelaaɗo maaki, "An ta'budallaha ka annaka tarahu." Allahu ko o ghaib. Eh? Idan ko ɗum waɗi o inni, "Wa huwa rusukhul qalbi fil irfani." Ko wiyete ihsan ko tutagol ɓernde nden ka andugol, hatta yakuna al ghaibu kal iyan. Sa darike juulugol, totta julde nden a sikka hiɗa suti Allah. Siko korka wano non, siko hajju wano non, siko zakka wano non, siko jokkere en ɗan wano non. Kala gollal diina ko gollata, gollangal, timminangal, laɓɓinanangal Allah, haa wa a wasitay hiɗa reeni Allah yeeso ma. Eh? Ɗum woni martaba ɓurɗo towde. Martaba hikkitiɗo ɗon on, "In lam takun tarahu fa innahu yarak." Ɓa a sutaaki mo tawa hiɗa andi andal tutingal ka ɓernde ma wonde Allah no reenu ma. Eh? "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Eh? Naam. Haray ɗo wiyete, ɗo woni ɗiɗo addi ɗo e oɗo hadis, hara en hattinay ɗo sabu sa'a on. No wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.